بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وعلى صحبته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, neeniraaɓe an, baabiraaɓe an e karamokooɓe an, on accanay lan hakke. Ɓaawo nde yettuɗen Allah subhanahu wa ta'ala, juuluɗen e nelaaɗo meɗen on Muhammad, on mo jam e kisiyee woni e muuɗum, neliraaɗo sabu yurmeende wonande ɗee ɗoo mofte. Haray ɓaawo nde nguu ɗoo salminaango lislaamu yottaade e mon, haray, insha Arrahman, no ɓe holliri non, ɗen ɓeydondira ɗoo ko barkiɗi, ko yowitii e ko tagiraɗen sabu mum kon, ɗum le ko fii dewal ngal, fii kaa ɗoo diina lislaam. E mawduu no wiyee birrul waalidayni, ɗigganngol yumma e ben. Kono ko adii mi fuɗɗaade mawduu on, miɗo weltanoo Cheikh Mahfouz, ɓee karamokooɓe men koohooɓe tedduɓe, ɓe mi tawdi e micro on, sabu ndee ɗoo yewtere maɓɓe tinndinde, ɓanngunde, laaɓunde, nde tawata hiɗen jortii e mayre moƴƴereeji heewuɗi e nafooreeji mawɗi. Tawi Allah subhanahu wa ta'ala naninii en ko ɓe yewti kon, faaminii en, o arsikii en gollitirgol. En toro mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗu njoddi ɗee golle maɓɓe ɗoo ka balance maɓɓe golleeji moƴƴi ɗin ñande darngal. Ɗo weltanoo on onon musidɓe julɓe tedduɓe, wondude e kaa ɗoo korka, e ndii ɗoo nguleendi, e oo ɗoo nokku, bii ɗum ɗoo fuɗɗaa, haa jooni hiɗon jebbilii, hiɗon jentii, hiɗon heɗii. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu njoddi mon ndin, onon kadi danndeede lette, kañum e naadeede aljanna. Nde weltanoo ɓen mawɓe men, limaamuuɓe, koohooɓe tedduɓe, jaɓuɓe yo ɗum ɗoo waɗu ka juulirde maɓɓe ɗoo, semmbini ɓee ɗoo sukaaɓe, semmbini oo ɗoo association haa ɗee ɗoo golle lislaamu waawi laataade, sabu siinugol yamiroore Allah nde subhanahu wa ta'ala daali ka Suratul Maa'ida, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Wallindiree e dow ɗiggere nden kañum e kulol Allah ngol. Arten ka mawduu men, birrul waalidayni. Oo ɗoo mawduu ko jeyaaɗo e mawduuji ɓurɗi hittude e ko gastee yewteede e telemma senngo kaa ɗoo diina lislaam. Ɗigganngol yumma e ben. Sabu mawduu on no jogondiri e neɗɗankeyaagal neɗɗo on, ko haala Arabu wiyata kon shakhsiya, français wiya personnalité. C'est-à-dire personnalité yaagal maaɗa ngal, shakhsiya maa on no humondiri e teddingol yumma maa e ben maaɗa. Sort maa on no humondiri e mum. So a humpaa ko honɗum wonata ka ngurndan maa aduna e ko honɗum wonoyta laakara, ndaaru ɗoo, ko ɗoo peesetee. Wonaa niveau ganndal ngal jogiɗaa, wonaa niveau laamu ngu jogiɗaa, wonaa niveau e honno wiyetee, jawdi ko jogiɗaa, woni fii maa, woni ko gasataa wonde kon. Ko gasataa wonde kon ka ngurndan maa aduna e ka ngurndan maa laakara no humondiri e ɗigganngol maaɗa yumma maaɗa e baaben maaɗa. Yonii en fii laakara on, ko patron o wii kon, "Aljannatu tahta aqdamil ummahat." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, aljanna on no e ley kunndaaje neeniraaɓe. A anndi ko yumma maa tippi e aljanna maa on. Ko si tawi ɓe ittii kunndaaje ɗen, ɓe newnanii ma si naataa, si naa ɗum a fokkitaa ton. Jooni non, e ɗigganngol yumma e ben ko huunde hawniinde, sabu ko kayre tun Qur'aana jogindiri direct e haqqee taguɗo on. Beru ko mufassiriina en yurnii kon Qur'aana, ko ɓe yi'i kon Allah subhanahu wa ta'ala hino jogindiri e haqqee makko on direct, ko ɗigganngol tun yumma e ben. Ari nokkeeli buy e Qur'aan, hiɗa waawi limtude ɗi ɗiɗi. Allah daali aaya goo, "Anishkur li wa li walidayka." Anishkur li wa li walidayka. An ko woni, yani, anishkur li bi maana e annditanan moƴƴere an nden, yetta yumma ma e ben ma. E aya goo, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Jooma maaɗa minni on no ari nokkeeli boy Qur'an. Subhanahu wa ta'ala daali, jooma ma welaama, o yamiri wondema ko satti wo ko satti, ko ɓilliɗo wo, ko aanuɗo wo, ko maapiɗo wo, wata o rew hay e huunde si wonaa kanko Allah. Moƴƴoɗon kadi e yumma mooɗon e ben mooɗon hattirde moƴƴagol, naa moƴƴagol ngol tun. Allah ɗaɓɓiraali ma yaa moƴƴo yumma maa tun, naa ɗum tun. O ɗaɓɓiraali ma yaa moƴƴo e yumma maa e ben maaɗa tun, naa ɗum tun o ɗaɓɓir ma. Ko ihsanan. Ko ihsanan kadi. Wa bil walidayni ihsanan. Anndu no waawi wonde maf'ulu mutlaq, parce que ɗon anndi maf'ulu mutlaq ƴettay seeɗa e fi'lu o. Hara ko hara alhaali mum on no suuɗi. Wa ahsinu ila walidaykum ihsanan. Moƴƴee e yumma mooɗon e ben mooɗon en hattirde moƴƴagol. E aaya goo, Allah subhanahu wa ta'ala daali, aaya 36, "Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi." Allah subhanahu wa ta'ala o daali, rewee Allah subhanahu wa ta'ala, hara on kafidaali mo hay e huunde. "Wa bil walidayni ihsana, wa bidil qurba wal yatama," no ari noon ka Suratu Nisa, no anndirɗon noon. So yii aayeeje tati en linti ko ari ka Qur'an, nde tawata Allah subhanahu wa ta'ala o yewtay fii haqqe makko on, o jokkindira ɗon direct e haqqe yumma e ben. Ko waɗi noon, Allah subhanahu wa ta'ala ko o yettoowo neema. "Inna rabbakum ghafurun shakur." Yani ko ghafranoowo bakkaatu, kono ko o yettoowo kadi neema, o dulla, Allah dulla, sa waɗanii mo o annditante. Ko ɗum wannoo nde neɗɗanke on o moƴƴininoo haa gasi, o kelɗi, becce ɗen satti, o waawi waɗde goɗɗum, kanko tigi o wi'i Allah, "Newnanan non mi yette." "Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah. Wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin." O wi, "Jooma, newnanan mi yette. Sabu neema ko moƴƴiɗaa e an kon, e sabu neema ko moƴƴiɗaa e yumma an e ben an kon." Ɓay non Allah subhanahu wa ta'ala no anndi ko goonga, Allah waɗanii mo buy. Kono non Allah no anndi yumma makko e ben makko kadi waɗanii mo goɗɗum. Allah anndintinnoy mo e aaya goo, "Mi nanii, yaa yettan, kono ɓeyɗaa kadi yo heɓu. Anishkur li wa li walidayka." Yetta yumma maa e ben maaɗa. Ko waɗi non, Pullo Fuuta no heewi wi'ugol, wata goɗɗo yejjitu ka feggi, o anndita ka o yani. Ko waɗi non, wonugol maaɗa ngol, existence maaɗa on, woodeede ma, no mari maanaa. Sa woni karamokoojo heɗitanaaɗo, ko ɓay a woodaama. Sa woni joomiraaɗo jawle doganteeɗo, ko ɓay a woodaama. Sa woni lanɗo tedduɗo, ko ɓay a woodaama. Jooni non, wonɓe sabu ɓen haa woodaɗaa, existuɗaa. Tawi kadi woodegol maaɗa ngol ɓe wonii sabu, kono wonaano e hoore hoyeende. Simple, ko tawi kon hiɓe tawa ko kamɓe woni sabu haa wonɗaa, ɗum hino mawni. E tentiniima non kadi hoyanaano ɓe. Yumma e ben, ko kamɓe Allah subhanahu wa ta'ala woni sabu yo en ar ka aduna ɗo. Ko non Allah yiɗiri. Si mo faalano, o funnayno yimɓe ɓe wano o funniri ɗe leɗɗe. Kono o yiɗir on noone ɗon. Tawi kadi ko noone mo o hoynaali. Allah daali, "Wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana. Men yamirii neɗɗanke o yo o moƴƴo e yumma makko e ben makko hattirde moƴƴagol. Way wa si goɗɗo wi'ay Allah fii honɗum? Allah daali, "Hamalathu ummuhu kurhan, wa wada'athu kurhan, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra." Yumma makko sowike mo e hoore tampere, e hoore muuseendi. Yumma makko firtike mo e hoore tampere, e hoore muuseendi. Ko woni ma'ana kalima kurhan on, ko tuma tampere jogondiri e muuseendi. Tuma tampere jogondiri e muuseendi, ko ɗum wiyetee kurhan. Sifa mum no ari kadi ka kaafa. "Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum." Ka ɗum no weli kaafa. Kurhan, kurhun lakum. Fof ko gootum. Ko wiyetee kurhan, ko tuma tampere jogondiri e muuseendi. Ko ɗum waɗi aaya on ɗon, ko sifii ko fuɗɗoode reedu ndun, kañum e firtagol ngol. Pellet le, fuɗɗagol reedu ndun. Teege on tuma nde boobo on waɗi ka nder reedu, bo o fuɗɗii moƴƴinaade, ko ɓernde nden ƴawata kon, ko ñaameteeji ɗin sansata kon, ko ɗum ɗon fof wiyetee kurhan. Tuma non aroyi haa reedu ndun muusi, o fokkiti jibingol. Ko wiyeten kon ŋata. Ɗum ɗon kadi si fuɗɗoyike haa boobo o yalti, ɗum kadi ko kurhan. Yiltoyi Allah sifoyi étape goo kadi, étape reedu ndun, ko jokkondiri jooni e ronkere tun, ronkere tun, kono muuseendi alaa, kono ko ronkere tun. Allah daali, "Hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin." Manda ɗon nande mon. Ndaare Qur'an no yewta, "Wahanan ala wahanin." Yon ronkere e hoore ronkere. Ko ronkere nde tawata ñande o nde ɓeydoto, nde ɗuytotaako. "Wahanan ala wahanin." Sabu si tawi jooni a rondinaama ɗo e kilo 10 teddi, janngo kadi ɓeydaama kilo teddi, faɗɗi janngo ɓeydaama kilo 5 teddi. Si tawi ɓeydete woni soono kala, ronkere nden ɓeydoto ka nde ɗuytotaako. Ɓayle formation on, fœtus on ko ƴetta woni poids chaque jour, kun alaa ɗuytaade. Ko ɗum wasi woni wahanan ala wahanin. Bi maana ronkere e hoore ronkere. Amma ɗaa, Qur'aana wi, yumma makko sowike mo e hoore tampere e muuseendi. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan. Tampere e muuseendi, firtagol mo tampere e muuseendi. Tawi kadi ko donngal ngal annduɗen mbiimaandi ɗen no ronde, hay fewndo Empire romain, fewndo Macca Gaako. Sifa ngal donngal ɗo yiyaaka. Donngal ngal tawata siɗa darii ɗa rondi, siɗa jooɗii ɗa rondi, siɗa waalii ɗa rondi, siɗa weelaa ɗa rondi, siɗa haari ɗa rondi, siɗa weltii ɗa rondi. Ko welduɗaa e goɗɗo wo, ko yannguduɗo wo, o jaɓantaama. E nder lebbi 9. Ah, mon ami. Anne o waɗɗo ɗum ɗo so yettondiri, haray aduna ma on niɓɓitii, laakara feƴƴii ko jelu. A yiitataa laawol aduna. Kala etiiɗo haa fawnii e yumma mum, haray kanko ko o ɗaɓɓi kon e kata. Adda e laakara haray o moofi haa yoni. Ko waɗi non, ko tampere nden. Yilti Qur'aana wi, "Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra." Tampere sowagol mo ngol, e muuseendi ko jokkondiri e mum kon, e ronkere ko jokkondiri e mum kon, kañum e firtagol mo ngol, kañum e jogitagol mo ɗon ɗen, haa enta mo. Haa enta mo, fof muɗum si hawtiniraama ko lebbi 30. Ko ɗum si ulamaaɓe wi'i wondema mo wondi e sonnaajo muɗum, o woni sowiiɗo, ɓe wondi lebbi 6, o jibini, ɓe inni haray sharia on no wi'i ko ɓiɗɗo makko. Haray sharia on no wi'i ko ɓiɗɗo makko. Ko waɗi non, si tawii e honno wiyetee duuɓi ɗin ɗiɗi, ko hawrata ko lebbi 20. E 12 fois 2, lebbi 24. Lebbi 24, bi maana woni duuɓi ɗin ɗiɗi muyningol ngol. Jooni non, lebbi 6 si wattaama ɗon, haray confirmi ko Qur'aana o wii kon, sowagol ngol e firtagol ngol, e bi maana e entugol ngol ko lebbi 30, 6 si wattaama e 24 wona 30. Pendant 30 mois, hiɗa e ley donngal neɗɗo gooto. On ɗon ko ɗon woni ka on ɗon ko ɗon woni danki maaki. Ko buse makko ɗen woni fotayre maa nden. Ko enɗi makko ɗin woni restaurant maa on. Haa gasi an o wonɗo pallitaade cikko gondol e hotan fraise e bordo barta, hari e tango ka buse ɗo wonno restaurant. Ko ɗon kadi woni toilette o. Fow ko ɗon regirte, kuusuuji ɗin fow waɗee ɗon. N'importe quel moment ko faaɗi wo, an ɗa waawi waɗde ko faalɗaa wo. Ka goɗɗo hino waawi e nder kaaruwal miijagol yawgol ɓaawo suudu, maa e nder taksiwal. Kono kanko mo wonan maa fof, ka nder taksiwal waɗu ko faalɗaa wo, si mo nder ton. Ka nder avion waɗu ka faalɗaa wo, si mo tummbondira e musidal waɗu ko faalɗaa wo, toilette maa on no ɗon, kanko hertinanaaki mo. Pendant 30 mois e o situation, lebbi 30. Jooni non ko ɗum waɗi, si muraandu ngurɓinii, ko nden tampere muusude ɗon, nde sonnaajo on naɓidi e mum, tawa baabiraawo on, o sonnaajo, o yannganinoke mo taw iwi ka ƴamugol mo, jinndiino haa paɗe lanni. O addii mo, o waɗi danki, o waɗi coiffeuse, o waɗi piiji ɗin fof. Ɗum fof ko préparugol argol maaɗa. Ɗum fof ko fii maa. Ɗen danɗe ko suka on jindi Madina kon fof haa lakka, soodi danɗe, addi, weƴƴiti ko fii yaa ar. Yiltoo kadi, iwi ka oo ɗoo sowi, Qur'aana no wi'i wondema wata o weele, wata debbo o weele, wata o sonje. Ɓay ko Qur'aana wi'i ɗum. Allah daali, "Tusaqit alayki rutaban janiya, fakuli washrabi wa qarri ayna." Rutaban janiyan ko tamarooje ɓurɗe welde, ɓurɗe jogaade vitamine. Allah wi'i ko ɗum Neene Mariyama duwa nafaade fewndo ɗon. Allah watti ɗon kadi, "Fakuli washrabi wa qarri ayni," ñaamu, yara, ɓuuɓina ɓernde maaɗa. Kon mbo addata ko ñaametee kon e ko yaretee kon, ko baabe on tigi. Yiltoo, on tigi fuɗɗoo yargol ɓira. Baaben on tigi yaha ñawloo wonde tororoo alhaali, wonde yeydita ko jeyi. Aray nokku goo e nder Madiina ka baaben maa suusataa taƴitirde, tawi ko sabu maa an, sabu ɓiraaji maa ɗi yarɗaa. Jooni non, ɗum ɗoo fuu, ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe waɗanii ma. Fii ɗum ɗoo no mawni. Ko ɗum waɗi, si wi'uɗen, si Qur'aana on jogindiri direct, fii neɗɗanke on ka ngurndan makko aduna e ka ngurndan makko laakara, no jogondiri e yumma makko e ben makko. Haa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ridallahi ala ridal walidayn." Mbelayee Allah hino e dow mbelayee neene e baaba. Si ɗa humpa relation on hakkunde maa e Allah, an e Allah ko honno wonirɗon? Ɗo weldi ka o welda? Ta ndaaru ko jelu wonɗaa juulde jemma. Ta ndaaru ko jelu wondiɗaa e Qur'aan. Ta ndaaru ko haa honto yumma maa e ben maa weltor maa, ko haa honto nafuɗaa ɓe. Ko ɗon meesirtee dow gaa kadi. Ridallahi ala ridal walidayn. Jooni non, ɓee ɗoo yo wonane huunde ɓurnde wonde important e nder ngurndan maaɗa. Wata a heɓu ko mawni ka yeeso maa, ko teddi, ko wallin maa ɓernde, ko yiɗuɗaa, ko miijitotoɗaa fii mum, aanaa fii muuɗum, ɓuri yumma maa e ben maa. E hannde kadi le, fii maa on ko ɗon siŋii. Si ɗa faalaa wonde nananaaɗo, teddinaaɗo, wowloowo jente, nafoowo, weltoraaɗo, a teddinay ko ɗoo, ko e ɓee ɗoo ɗiɗi heɓotoo, ɓee ɗiɗo. A yi'ay sukaaɓe buy ɗo immoo ɗoo, yaha Amérique, yaha Europe, yaha Asie, jinnda aduna Allah fow, ɗaɓɓere. Tawa ko fow no takko maɓɓe ɗoo nu. Tawa fof no takko maɓɓe ɗoo nu. Kala ko dogantee Amérique, Ko dogantee Europe, hino takko maa ɗon. Yumma maa e baabi maa no ɗon. Si a heɓii ɗon, hara a heɓii Amérique, a heɓii Asie, a heɓii aduna Allah on fof, so a heɓii ɗon. So a faɗii ɗon, a yaha yiilondiraa haa ronkaa. Tawa hay huunde heɓaaki. Fof ko ɗo woni. Amérique ko ɗo woni. Qur'aana ko ɗo woni. Fof ko ɗo woni. Ko so a yii ɗum, ƴoogaa haa yona. Ndaaree, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no siŋindiri piiji tati mawnuɗi, ɗi Allah neli Jibriilu e makko, o yottini e Nelaaɗo on, tawi ko kuddi Allah tippi e noone yimɓe tato. Nelaaɗo e yaajugol yurmeende, o fattanaaki ɓe. O wi'i, "Aamiina, yo nanngu ɓe." Ñande goo himo waɗa kutuba, o wi'i, "Aamiina, aamiina," laabi tati. Ɓay o salmii sahaaba ɓe, wi'i, "Nelaaɗo, a wi'i aamiina, ko honɗum wi'ɗaa aamiina?" O wi'i, "Ko Allah huɗi yimɓe tato, Jibriilu yottini am, mi tawi no yoni, min ni aamiina, mi jeyanaali ɓe." Tawi ko neɗɗo mo nduu lewru suumayee ari tawti e cellal, e kellefuyee, e diina, o wondi e lewru ndun haa ndu maayi, o luttiri bakkaatu gootu. Oɗo huuɗaa ɗum, sinaa ɗum arano kanko e bakkaatu ɓe juuli e Nelaaɗo. Kañum e neɗɗo mo innde Nelaaɗo woolaa e tawnde mum, o ronki wiide sallallahu alayhi wa sallam. Kañum e neɗɗo mo Allah arsiki wuuridugol e yumma mum e ben mum maa gooto e maɓɓe. Ɓe wondi haa ɓe feƴƴini, tawi haa jooni o mo mari problème naatugol aljanna. Tawi aljanna makko o siiñaaka, o ko huɗaaɗo ni. Sabu ko ɗon siiñetenoo. Tawa lanni, Allah no siiñana jiyaangel aljanna hara o tefaa ɓaawo ton, ko honɗum o waɗi? Is'alu taarikh, goonga Cheikh Abdul Hamid Kushki. Woodi jiyaaɓe Allah, sabu golle woote pettuɗe ɓe waɗi, tawi lanni ɓe winnanaama ɓe naatay aljanna. So ndaari Suratul Mumtahina, sababu nuzul suura o, o sahaabaajo wi'eteeɗo Aasim, ko wi'etee faute lourde, ko wi'etee kon feññingol ko wi'etee secret d'État. Parce que Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hari ko président de la République, hari ko annabaajo, hari ko almaami, hari ko juge. Parce que hari État musulman on no ɗon. Ko kanko wonnoo ministre de la Défense, kanko formaynoo e sahaabaaɓe ɓen, préparana ɓe guerre o, décida ko honde tuma attaquetee, ko honto rewretee. Jooni noon, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam décidi attaquegol heeferaaɓe Makka haa gasi e hoore gunndoo, sahaabaajo yeetii ɓen ton, a mi yahanay on e ñalaande kaariire, préparé. Moodi jamfa ko haa ɗon ari ɓaari ka. Ñande anndinoo ko hombo waɗi. Ɓay Seydina Omar en wi'i, Nelaaɗo newnan men, men taƴa mo hoore nden. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakuno, Allah dannday ɓe waɗugol goɗɗum ko boni, maa wowla konngol bonngol e goɗɗo tawanooɗo Badr. Tawi tawanooɓe Badr ɓen fof siiñanaama lanni, alaa ko ɓeydi hoore ɗon. Tawi won ɗon tawano Badr. Nden ñande Allah wi'i tawaaɓe ɗon ɓen fof naadii ɓe aljanna. Tawi alaa ko ɓeydi e hoore ɗon. Jooni noon, no wiiruɗen noon, hadi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, neɗɗo wuurituɗo e yumma mum e ben mum maa goɗɗo e maɓɓe, haa ɓe feƴƴini, tawi haa jooni o siiñanaaka naatugol aljanna. Haa jooni mo maapi ko naatira aljanna. Sabu o heɓiino ka o naatira. Ko ɗum waɗi, ndee ɗoo huunde hinde mawni, hinde yawitaa. No woodi yimɓe bus, ɓe alanaa giggol, ɓe alanaa tippitaare, ɓe alanaa needi, ɓe alanaa yankinaare wonande yumma maɓɓe e ben maɓɓe. Ɓeyngu maɓɓe no ɓurani ɓe neen maɓɓe e baay maɓɓe. Patron maɓɓe ka service no ɓurani ɓe neen maɓɓe e ben maɓɓe. Otowal maɓɓe ngal no ɓurani ɓe neen maɓɓe e ben maɓɓe. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen no ɓurani ɓe neen maɓɓe e ben maɓɓe. Faljere moolanaande. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Yilti Qur'an, Qur'aana no tindina en ko honno wuuridirten e maɓɓe. Sabu non, fawñagol e maɓɓe no waɗɗina lette, no waɗɗina kata ka aduna ɗoo, no waɗɗina kuddi, no waɗɗina jiɓagol no waɗa. Ko kuddi tun watta haa goɗɗo wona président de la République. Ta pays o fof ko kanko laami. O ronka wonde e jam, ko kuddi tun waawi ɗum. O daro o sonka, o fuɗɗo e 4 heures du matin, o woola haa weeta, fooɗa biiniri haa gite ɗe waawa dundara keeru. Kuddi tun waawi ɗum. Ko kuddi rek wawi. Jooni noon ko wiyetee kuddi ko, tiiɗugol kuddi on, dose kuddi on ko en fonction ka kuddi ndin ƴettaa ɗon. Ko noon kuddi ndin mawnirta. Ɗo jooni, fottugol ɗo e neɗɗo mo wonanaa ko onon fotti ka makiiru. Ko yennindirton ɗon haa gasa, tooñindiron, kuddi no nder ton. Kono degré on ko bokkun ni, parce que na ɗaɓɓi, on ɗiɗo non na on ɗaɓɓirteeɓe barki. Donc, amma non, fawñagol e jibinɗo ma, tambi ma, yangani ma, danci ma, si a waɗi on piiji goo, o annditi, ñande ŋata on muusi mo. Nden ñande ko o muusaa kon, o annditi ɗum ɗon tun. Ɗum niɓɓitante yeeso ma o moyen duuɓi 30, hara e anndaa ko jokkuɗaa. Hara o annditi ɗum tun nde wotta. Naafere noon hara o anndita ɗum, o anndita ko o tampiti e ma haa gasa, daroɗaa, wiyaa mo, "Mi tewi, mi watta." Haray ɗon ŋurɓinike mawni. Haray dose kuddi ndi ŋurɓini, a ƴettu ko mawni, sabu ko laaɓanɗo ma, yangani ma, ko on trahiɗaa, ko on janfiɗaa, ko on jaasinɗaa. Ɗum yaati yarataani. Ɗum haray no sabbi ma. O yi'i sahaabaaji, hollugol o wondema dimension ɗoftagol neene e baaba, teddina ɓe, no yawti dimension hunjagol Qur'aana, juulugol ɓaawo Nelaaɗo, tawegol jihaadi. Faami? No yawti on dimension ɗon. Sahaabaajo tawaaɗo jihaadi, juuli ɓaawo Nelaaɗo. Ka tawata, si mo soppaama ka jihaadi, avantage ko jogii kon, sintere ƴiiƴam adotoonde sintude e makko nden, nden haray montii kala bakkaatu ko waɗi Allah. Tawa kadi so o maayii e mum, ko malaykaaɓe lootata mo, juula mo kadi. Tawa kadi ñande darngal, o alaa hasbeede, ko immagol tun yaha ka aljanna. Ɗin avantage ko jihaadi jogii kon fof, ɗigganngol neene e ben no hecci. Dalil men on, ñande goo sahaabaajo tawaaɗo jihaadi, hunjii Qur'aana, juuli ɓaawo Rasul sallallahu alaihi wasallam, o nawnuno nawnaare maygol. Hino tabiti e sunna, si tawii goɗɗo, o fewndike maygol, ka siɓɓe makko julɓe ɓatto takko makko, wi'a, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah," wanaa yo ɓe wi'u mo wi'u ɗum, ko yo ɓe wowlu tun ɓe ndaara so o annditay o wowla. Sabu si ko ngol o sakkitii wiide ka aljanna o suti. Ɓe jooɗii takko makko, ɓe wowli ɗum haa ɓe ronki. O wowlaali, o wi'a, "La ilaha illallah." Haa ɓe maapii, ɓe aani. Ɓe nelanoyi, ɓe wowlanoyi Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki, "Kaari en longinii mo?" Ɓe wi'i, "O wowli." Ɓe wi'i, "O wowlaali." Kamɓe tigi ɓe ɓaŋi, ɓe seedi. Ɓe ari ɓe maaki, "La ilaha illallah," o wowlaali. Tawi noon o ɓattike ko maayata. Hiɓe anndide ko tawaaɗo jihaadi ko sahaabaajo kelɗuɗo. Nelaaɗo maaki, "Yumma makko no wuuri?" Ɓe wi'i, "Hii," ɓe nodda Nelaaɗo. Yumma makko nodda. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Kala ko ɓiɗɗo ma on waɗu ma, min Nelaaɗo, mi wattudii e makko e sahaabaaɓe am ɓen, min jeejii ma accam mo." O wi'i, "Hay huunde, hay huunde o waɗa lan Nelaaɗo, hay huunde." Nelaaɗo maaki, "Gasi teenanee lan leɗɗe." Leɗɗe teena, yiite huɓɓa. Nelaaɗo maaki, "Ukkee mo nder ton." Yummiraawo wi'i, "Sunnon ɓiɗɗo an on e gite an." Nelaaɗo maaki, "Hii, ɓay ko e majjo o sutii yo fuɗɗo ɗoo kisa. Sa accantaa mo." Yummiraawo wi'i, "Gasi, gasi, ɓay ko ɓeyngu makko ɓurani mo. Ɓay o ɓurni ɓeyngu makko, wala, gasi, gasi." Tawi jaa ko ɗum o waɗata. Tawi ko honɗum o waɗi? Ko honɗum sahaabaajo o waɗi? Ko metti yumma makko. O holtini yumma makko sifa complet mo o holtini ɓeyngu makko. Yumma makko wi'i, "Mi sowotaako ma lebbi 9, min e ɓeyngu ma men fota complet." Tawi ko ɗum fokkindinnoo mo yiite. On sey, ɓay yumma makko accii, o sintiri. O sintiri tun o maayi. Si neeɓuɗo ɗon seeɗa, o maayano, hara o sintiraali. Wooday sahaabaaɓe arooɓe wi'a Nelaaɗo, "Winndan jihaadi. Nelaaɗo maaka, yumma ma e ben ma no wuuri? O wi'a, "Ii." Ɓe maaka, "Yaw wona takko maɓɓe, ko jihaadi ma ndin non." Jooni non, si sahaabaajo woopii naatirde yiite, fii mo holtini ɓeyngu makko, sifa ko o holtini yumma makko kon, ko fama baluna nahnu, holtinooɓe ɓeyngu mum, complet 10, 20, si buganoo yumma mum tiggaare nde wootere. Hara enen kon no gerreten? Sahaabaajo goo arno wii Nelaaɗo, "Mi rondike yumma an, mi taarinii ɓe suudu Kaaba ndun laabi jeɗɗi. Enen hara mi yoɓii ɓe?" Nelaaɗo maaki, "Fewndo yumma ma sowino ma, foofaango wooto ngo ɓe foofunoo, a yoɓaali taw." Miijitee non lebbi jeenay, ko laabi jelu goɗɗo foofata. En anndi jaka ko huunde nde tawata nde alaa njoddi, waawataa ko yoɓaade. Ko yaa waɗu haa ka waawuɗaa ɗon. Alla yi'a annda a waɗii haa ka waawuɗaa ɗon. On say ko heddii kon Alla kalkiloya o ndaara. Ɓay mo yaaji yurmeende. Kono waawataa ko yoɓaade. Donc sifa ɗin piiji fof no nder ton. Qur'aana tindinii en non ko honno wondirten e maɓɓe. "Fa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin." Allah subhanahu wa ta'ala o daali, ɓay o wi'ay en ɗoftoɓe en moƴƴo e maɓɓe, o ndaari e tan ka ɓe ɓuri mettude fii, ka ɓe ɓuri sattude huuwondiral. O sappoyii ɗon. C'est-à-dire, naa wi'ugol wondema ko si hewtoyii ɗon, si waɗaa ɗum ɗon. On anndi ka balaaga, ɓe innay isharatul ba'id lil qarib, wa isharatul qarib lil ba'id. Ko no nder ton ka balaaga. Allah subhanahu wa ta'ala daali, si gooto e maɓɓe maa ɓe ɗiɗo non aroyii nawyugol, tawa hiɗo wondi ɗa wuuri, Allah wi'i, "Attention." On say ɓe metti fii. Ko ɗon non mi sabbi ma. Si duuɓi maɓɓe ɗin toowi, mettere fii ara e maɓɓe. Ko wonta sabu mum? Ko piiji tan. Goo goo on taw ko cellal ngal ɗuytotoo, nawnaare, nawnuɗo welaa fii. No gernuɗaa wonaa non. Ɓay Allah daali, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq." Kala mo men neeɓini, men ɗuytay mo doole. Tawa ɓe yi'ataa moƴƴa, ɓe nanataa moƴƴa. Ara wolira doy, ɓen woni moƴƴa, mi nana, mi haalnii ma koyam. Eey, tawa nanɗe ɗen ɗuytike, nunakkishu fil khalq. Ha, salminaaɓe hannde ko hombo, e onon kadi. Onon ñande mi salmini o, ko hombo? Attention, gite ɗen ɗuytike. Waddon goɗɗum haa gasa, haldon ara. Mi ari fii ko halden ko, min en haldaa hay fus, mémoire on ɗuytike, memory on. Ari ɓe mawɓe no itta lan kipi addan mi haa wani ngara ɓe inna lan ɓen haldaani. Si fewndike fewndo ɗon, sabu ko doole ɗen ɗuyta e maɓɓe kon, ɗum ɗin piiji no mettina ɓernde. Ɗimmun ɗum kadi, sansugol, sansangol ɓe zamaanu ngun, kala ko ɓe anndunoo no foti, hino moƴƴi, ta jooni fota moƴƴa, woni démodé. Ko ɗum wiyetee conflit de génération. Adda on sansanii ɓe haa gasa. Ɗum ɗon kadi mettinay ɓernde. Weldiɓɓe, huuwondiraaɓe e mbarimɓe ko ɓe joginoo, ta fow maayiino, fow nattiino e suudu, ɓe alaa ko itta ɓe wulaa. Ɗum kam no mettina ɓernde. Tuma ɓe immi 36, ɓe yahi haa port, ɓe arti, ɓe yi'aali anndunooɓe, ɓe yi'aali mo ɓe anndi. Ɗum kam no metti. Sifa ɗin piiji fof hino nder ton. Si Allah daali, si hewtoyii wa fewndo ɗon tigi, Allah daali ko satti woo wata wii ɓe uf. Ko wiyetee uf, ko kala konngol maa ɗum kuugal ngal neɗɗo waɗirta taa no hollude metteende mum. Hay si on tigi wii, "D'accord, mi nani," a nani, kono mettiima, ara woni uf. Allah daali wata taƴo ɓe yurmeende nden. Fewndo ɗon kadi besoin ji maɓɓe ɗin ɗuuɗay ko ɓe faaletee kon. Ko honɗum watta ko ɓe faaletee kon? Ko maa ɓe henndoo ko Allah winndani ɓe kon fof si ɓe maaya. Ɓe fokkitii non. Aduna ɗo, aduna ɗo, aduna ɗo. Moodi mi gaynta fii mawɓe mawɓe. Ko addanɗaa ɓe wo yonata. Hiɗa e nder ufu on. Ko Allah wii ma ko wala taqul lahuma uffin. Ko e nder mum wonɗaani. Kala ko ɓe wii ma, ko ya nanu, wiya a jaɓi, waɗa ber ko wawɗa kon. Ko jooni ɓe yejjiti. Hiɓe ƴettane décision ji ɗi Lislaamu jaɓa. Si tawi ko goonga, ko min woni ben ma, a accitay ɓeyngu ma kaarijo. Taa ko fii ɓe noddi mo, o nootaaki. Kono ko ya géru situation ji ɗi. Gasi baaba mi nani, mi waɗay ɗum kisan. No gasa e nder ɗen balɗe ɗon, so defanii ɓe ko ɓe yiɗi, o addi, aray ɓe yejjiti. Ko gérugol ɓe tun. Si fewnanike ɓe ɗon ko haqqille mo wonnaaɗe suwata. Sinaa ɗum a naata jooni e ko wiyetee uf kon. E aaya goo e nder mum Allah daali, "Waqfid lahuma janaha dhulli min arrahma." Sippinan ɓe. Hiɗon anndi ko adii ɗum ɗon taw, "Wa qul lahuma qawlan karima." Woolan ɓe konngol teddungol. Konngol teddungol iwi ka noddugol ɓe qawlan kariman on. Nde ɗa nodda baaba en maaɗa, ko yo sertu wa si tawi ko goɗɗo goo wonɗa noddude. Ndaaree Annabi Ibrahima en situation litigieuse entre lui et son père. Voilà les termes avancés, les termes respectueux que le prophète Abraham a avancés à l'égard de son père. Ya abati, ya abati, ya abati, ya abati. Haala Arab, ɓe alaa noone no ɓe noddira baaba maɓɓe ka hatti teddungal haa hewti wi'ugol ya abati. Ko onon yo baaba en an en. Ko onon yo baaba en an en. Ɗum ɗon fof ko Qur'aana yamir ma. Borre needi yimɓe ɓen senngo baaba en mum no waɗi escalier ji. Woɓɓe yiyay baaba. Baaba. Ay. Woɓɓe yiya papa on. Ko papa on wi'i. Ɗum fof ko anngal needi, anngal Qur'aan, anngal futeede e peewal. Kono ndikka ɓen ɗon kadi edi wi'o wiyeere nden. Daali, "Wa qul lahuma qawlan karima." Wa qul lahuma qawlan karima. Baaba en an maaki. Ene baaba en, ko honɗum waɗi on e sookewo? Baaba en, ko honɗum waɗi on e tundawal? Baaba en, nanɗe ɗen no muusa on? Baaba en, kolongaaje ɗen. Enen jaminani taa ɗon fukki. Moodi Pular no marno ɗum ka. Pular no mari ɗin termuji taa no foti. Itte nomoran on lootoye. Bon, baba, ko ma jooɗi, ko pantalon on. Ɗon, ɗon, ɗon. Sifa non. Hiɓe ka belo bon maɓɓe, hiɓe rafa ndiyam. Voilà le terme ɗi Qur'aana tindini en, ɗi tawruɗen mawɓe me'en Fuuta Jallo. Ɗi tawata hiɗi yiidi e ko Qur'aana wi'i kon, "Wa qul lahuma qawlan karima. Wahfid lahuma janaha dhulli min arrahma." Tippinan ɓe gabitanji ɗin. Tawa ko tippintinnaare, yankinaare e jaasinkinnaare, kono nani e Qur'aan. Tawi ko min arrahma, ko sabu yurmeende kadi. Parce que c'est le respect hiérarchique en matière de l'islam. L'islam, min on kala ko yiɗon o droit, korto karta o militaire fof, Qur'aana woli no fii mum lanni gasi. Parce que sa fotti tun e chef jo ma, un chef hiérarchique, a sakkay ni. Ko imma ko kufune on ittata jogoɗa, ma sa tappay garda burnu, ma sa heƴay, ma ko honno. Andi ɗum ɗon fof ko tippintingol degré muɗum, gabitti mum. Kono si capitaine jo, capitaine kapurane fotti e colonel, ko tappata garrabu na yurmende, ko ma o tappa. Na ɗum kanko tappete. Donc, kono amma an tippitaare ma nden ko min arrahma. Ko sabu yankinaare e yurmeende tappiranɗaa garrabu, neetorɗaa, naa fii degré, naa fii ko ɓe colonel an ka ɗum. A sabbaaki yumma ma no sokuma fii a tippitanaaki ɓe. A sabbaaki yumma ma hino waɗu ma 12 balles si a respectaali, bi maana hiérarchie on. Kono ko sabu yankinaare, ko sabu needi, ko minar rahma. Parce que hakkunde ma e yumma ma hiérarchie alaa, colonial alaa ɗuma, yeeso maɓɓe na titre alaa, na a fus. Si tawi ko a général de l'armée ka kan, ka yaasi. Kono ka yumma ma ko a kaarijo, ko a Ismaila. Wona général, yeeso yumma ma ko a Ismaila. Wona a cheikh, docteur, oustaz. Ɗon ko a tayyib. Degré alaa. Wona a Mamma Sagale. Wona a Salluwa yeeso yumma ma. Ko an, haray ko a tippiɗo. Ko fii honɗum no waɗi? Ɓe sattinoke ma, ɓe lootanii ma, tawi na a oustaz, na a général, na a colonel. Kamɓe haa jooni ko ɗon ɓe anndi. Ɓe tefa grade ma. L'intéresse pas. Wona président de la République yeeso yumma ma. Ɓe ƴettata audience. Gasum. Mamadou Lo, ta ko président o. Eh, c'est quel vieil ça? C'est la maman du président. Mi sikki haray deƴƴi, hokki ka. Si wiyama ko nene président on, haray alaa ko ɓeydi hoore. Donc, ko ɗum wiyetee, "Wahfid lahuma janaha dhulli min arrahma." Ko ma yankinanoɗaa ɓe, ko ma tippintinnoɗaa ɓe. Noddinaango. Bisimilla. Bisimilla. Noddinaango. Sardumano ɗon. Yaw noon ko aran koɗaali ha. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. Voilà, en nani ko Qur'ana wi ko, "Wahfid lahuma janaha dhulli min arrahma." C'est-à-dire, yeeso, hakkunde maɗa e yumma maɗa, ma baaben ma, a ala titre, na a oustaz, na a docteur, na a général, na a président, ko a ɓiɗɗo. Ɗum ko ya andu ɗum. Degré ala hakkunde mon. E mi adda mise seeɗa ko yimɓe moƴƴuɓe ɗigganɓe yumma muɗum e ben muɗum ko ɓe waɗi. Kono ado mum, jantoɗen ɗo neejiiji seeɗaaji ko haani wonde hakkunde aden e yumma mum. Karama ko ɓen no windi fii ɗum haa defte, defte no winda fii birrul walidayni. No jeyaa e needi, si tawi hiɗa yewtude e yumma ma, ma ɗum baaben ma, ko ya tippin hito ma ngon ley hito maɓɓe ngon. Na yon fotu towude hito. Na non fere hito ma ngon towa ɓuri maɓɓe ngon. A régilay volume ma on. A ndaare, si tawi volume on no 5 ka maɓɓe, an artira 2 ma 3. Si tawi kamɓe ko 5 volume maɓɓe on, an artiray 3. Na yo ɓe ƴettu 5, ƴetta 5, ɓay no ɗuyto ka. No anndirɗen noon volume radio ɗa waawi ɗuytude, an kadi ɗa waawi ɗuytude. Ɗum ɗo waawi, alhamdulillah, e yetti Allah. Alhamdulillah, e yetti Allah. Alhamdulillah, e yetti Allah. Anndi ja volume on no ɗuyto. A ɗuytay. Si ɓe 5, artira 3 ma 2. Ɗon ko needi ndin ka yewtugol. Hebbina e hiihiiji ɗin e dow o woyeeji ɗin. Ko noon tigi woni de. Hiihiihi. Taa ko kamɓe jonnata consigne, na a wiyata, a waray miɗo yaade, neene yandi hara e ɗi conci ɗo e ɗi piiji pay koy koye yandi. Annda jonnude consigne, ko kamɓe jonnayno consigne, na a yamiray. Ko ya reenoy ɗin. A waray ɗo, inchallahu, ne miɗo yaade haray ɓeynguure nden e piiji ɗin fof ga haray ino e sookeeje mo yandi ɓay ɗo reeni ɓe fayɓe ne aaki ɓe annda ɗuma. Ko non wolirte ɗon a neliiɓe fof. Taa koye hoore needi. On aynay joñi ɗin, on aynay ɓiɓɓe ɓen, on aynay suudu ndun, ɗon anndi bandi on. Ɗiga a ɗuɗɗini yamirooje. Haana ɗon. Si tawii hiɗon yaadude, ɗon yaadude. Wanaa yon feppu. Wanaa ya wonu yeeso ma. Ko ya wonu ɓaawo. Si tawi ko ñalorma wonɗon yaade, taa no henti, wona ɓaawo. Yiiɗo o no anndi, seeku on no yeeso, siborrone on no ɓaawo. Si tawi ko jemma, wona yeeso. Parce que no niɓɓiti. Si ko ngayka ko an unoto, si ko feggagol ko an, si ko laañal ko an frappé, ko an bouclier maɓɓe. Fii protégugol ɓe. Ɗii ɗoo ko no jeyaa e neediiji ko haani wonde hakkunde yumma on e geetel makko. No woodi karamokoojo tedduɗo mo Allah moƴƴini konngol woni jaɓanaaɗo e zamaanu makko. Ko ɓe wii mo ko Tabibul Qulub, docteur ɓerɗe. E zamaanu makko, gooto nananaaka ko wowlata, jaɓanaa ko yamirta, teddiniraa sabu ganndal mum, haa hewti Hasanul Basri. Cheikh Hasanul Basri. Mo marnoo taaliba teemeɗɗe, si laamu ngun nodditii laamateeri mum, o nodditii taalibaaɓe makko ngun, laamu ngun aray alaa ko wowlana. Ko yo négocier. Bon, laamu ngu wiyay Hasanul Basri e président on no mari discours e juma. Ah, e juma haray miɗo jannude. Awa kadi président o watti e accueil. Awa kadi. Parce que si hawrondiri, o heɓataa ko o wowlana. Leydi ndin fof ko taaliba makko. Sabu ko Allah waɗi barke e ganndal makko ngal. E ko Allah waɗi mo nananaaɗo jaɓanaaɗo. On yumma makko ko honɗum waɗaynoo? Ɓe accayno haa taalibaaɓe ɓen fof tummbondiri. Cheikh on no sarhude, no expliquude fiqhu on. Fof no weltii, no siwri. Yumma makko ara wiya, "Hasanul Basri, Hasanul Basri, a hippanii gertooɗe ɗen." O wiya, "Accane lan hakke, accane lan hakke." Yumma an nelii lan. O immo, o ɗaɓɓitoya ko gertooɗe ɗen hibbantee kon, o hibbana ɗe, o ara o continue darso. Si ko enen, enen onon kadi. Enen. On bonnanii lan darso on. On bonni darso on, nene. Mi alni on, si fuɗɗike jannude, enen, enen. Kono ɗum Allah daali, "Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu." Kono ɗum Allah tafsir. Nene, onon tigi ɗon anndi Allah daali si Qur'aana no janngede ko yo jente. Moodi, a ɓura Hasanul Basri faamude tafsir, a ɓura faamugol fiqhul islami on. Kono o darnu ko o jannata kon, o ari o waɗi ko yumma makko neli mo. Maa si ko woɓɓe e men nu, Ismaila, ar hibbana, o nela goɗɗo. Ɓay taalibaaɓe ɓen no ɗon. Kono ko kanko tigi darni darson. Sabu teddingol yumma makko, o hibbano e gertoɗe, o arti o janngi. Ñande goo sahaabaajo iwno safaari ka woɗɗi. O arde e donngal teddungal mo maapodi hoore makko. O ari o tawi yumma makko no darii no juulde. O darii o ronndii donngal ngal. O ronndii ngal. Yummiraaɓe ɓen juutini julde nden, juutini, juutini, juutini haa ɓay salminii ɓe toolike o jooɗii. Yumma makko wi'i, "Eh, an si a safaani, hiɗa ronndii teddungal, hiɗa ronndii, ronka wallinde donngal ngal, jooɗɗaa, fowtoɗaa." O inni, "Neene, mi arii, mi tawi ɗon darii. Mi tawi no aaminanii lan, daroɗon mi jooɗoo." Yumma makko wi'i, "Ko ɗum mi faamunoo. Hari miɗo ndaarde haa suusa e jooɗagol miɗo darii." O yi'i ɗum. No woodunoo e yimɓe moƴƴuɓe wi'eteeɗo Zaynul Aabidin. Hakke maa ko o rewi Allah, o wi'a cuɗaari rewooɓe Allah ɓen. On le ko Aliyu ibnul Huseyn ibnu Ali ibnu Abi Talib. Famille Seydina Ali en. Ganndo moolanaaɗo ɗigguɗo, welɗo ɓanndu, tippitiiɗo, kulo Allah, wi'eteno Zaynul Abidin. Ɗimmooɓe makko ɓe wi'i Zaynul Abidin, men fof amen ɗa ɓuri men ganndal, men fof amen ɗa ɓuri men peewal, men fof amen ɗa ɓuri men hulde Allah, men fof amen ɗa ɓuri men ɗiggande yumma ma e bemma. Men ndaari, men tawi haa hannde men yi'aali ɗa hawtide e yumma ma e bemma. Hawtidugol e yumma mum e ben mum ko yawagol ɓe. O inni o oya. Na yawagol ɓe no dagii no moƴƴi. O wi'i, "Kono mi hulu. Mi hulu si men hawtii, miɗo anndi ko e teewu on ko weli kon mi memata, sinaa tuma nde ɓe yonni, tuma nde ɓe memi haa ɓe yonni, si mi mema. Na anndi mi memata. Kono mi hulu wata ɓernde an nden faale kucum, taha ɓernde maɓɓe nden faalaama." Anndi o memata, kono alaa feere ɓernde nden. Ko fii ta ɓernde makko nden faale goɗɗum ka ñiiri ko tata ɓernde yumma makko e ben makko faalaama, haray o yawike ɓe. O waawata contrôle de ɓernde nden, kono o ƴettataa koy. Ko ngol kulol ɗon o wi'i haɗi men hawta. On nanii ɗum moƴƴa? Ngelo e men hawtata e maɓɓe, ko wanni o taste wetto tun qiratee o. Qiratee o ƴakka fof fakkana hoore mum. Oɗa kañum no huli hawtidugol e maɓɓe, fii taw faale goɗɗum, kamɓe kadi ɓe faale, faaleeji maɓɓe ɗiɗi takkondira. Mon ɗum ɗo ko jeyaa ɗum e ɗigganngol yumma mum e ben mum. Awa, musidɓe julɓe tedduɓe, buy e men accordana respect e teddungal yumma mum e ben mum. Nde no yewtida e yumma mum e ben mum, hara no fii juɗɗen ka jiifa, no yiltondirde. O wi'i nene, bon, en fait. Allo, bon, aray ɗon addi ɗum aji ɗi. Bon, nene, un instant, eh, maman, un instant. Bon, sur téléphone. Ta mo yiltondira sikka e amowo. Bon, nen falno e yewtu, kono malheureusement, haray koreja wonɗo siiso noddi la, o matti no ar. Ko bore needi non. Jento haa gayna waynoɗaa ɓe. Ɓe inna yo Allah waɗ barke ko jokkuɗaa kon. Acca e ɓe ɗo yaha tawa albala o heɓoye ton. Parce que sa duɗɗike ɗon, haray a duɗɗike, mi haalni on ɗum. Ko woni kon fof ko ɗon woni. Kala ko goɗɗo wonata kon fof ko ɗon o woni. Ɗon o wonata. Ka yumma makko e ben makko. Hiɗen raɓɓinɗinni e okkorgol ɓe, e nirdugol ɓe, e netanagol ɓe. Buy e meɗen kadi no raɓɓinɗinni e maɓɓe sabu wi'ugol diina. Ah, min mawɓe am ɓen ko bidayankooɓe. Nenan e baaba en an ko bidayankooɓe, ɓe jooɗi Fuuta ɗo, e yawgol to welataala. Parce que si mi yehi imaanu an ngun ɗuytoto. Balla wallima ne, sa yehi takko yumma ma e ben ma, imaanu ma ngun ɗuytoto. Hari ngu alaa ton awa. C'est-à-dire, ɗoftagol yumma ma e ben ma moƴƴo e maɓɓe, inconditionnel, alaa condition. Si ɓe faalaa ɓe feewu, si ɓe faalaa ɓe haalu, si ɓe faalaa ɓe rew yiite, kala no ɓe woniri, ittaali haqqe on ɗa. Ittaali haqqe on dey. Ko woni tun, ko a ɗoftotaako ɓe, ko Allah harmini kon. Kono a ɗoftoto e maɓɓe ko Allah yamiri ma e maɓɓe kon, hay tawi kamɓe ko heeferaaɓe. No daali, "Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa." Wondu e maɓɓe telen ma sengo ko aduna no ɓuri moƴƴirde. Amma noon ko yowiti e fii diina kan, ɓay ɓe majjaaka, "Wattabi sabila man anaba ilayya." Ƴettu diina kan e ko Allah yiɗi kon e junngo joom mum en. Kono noon ko duwaɗaa ɓe kon jonnitu ɓe. Teenangol ɓe, holtingol ɓe, ɗoftagol ɓe, neetanoo ɓe, jonnitu ɓe, hay si ɓe rewaali Allah. Qur'aana ko wi'i ma, "Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma." Si ɓe yamirii ma, yaa sirkanande huunde nde alanaa ganndal dagagol ɗum, Qur'aana wi'aali faskum. Wi'aali yaa yennu ɓe, wi'aali yaa dogu ɓe. Mo duwaɗaa holtinde, ƴookana. Sa dogii on, ko honno o hettirta ko joganiɗaa mo? Ndaare Annabi Ibrahima e baabe mum. Ya abati, ya abati, ya abati, o jeeji, o jeeji haa o ronki. Finalement, mawɗo on kun ɗum wi, "A raghibun anta an alihati ya Ibrahim?" Eyo Ibrahima, ko an, ko an, ko ɗum addi anta on. Mawno wiide tun, "A raghibun an alihati ya Ibrahim," kono anta. Koye ɗum mi heɓu ma, ko ɗum mi lessi, mi jombi neene ma, ko ɗum mi yeeyi, mi ne'u ma haa njantuɗaa. Ko ɗum mi faggir ma, a yeeyanii lan ɗum. A lesi. Ko an hannde wiyata, a sali ɗum ɗo. O wi'i, "Si a accaali, mi jasay ngayka, mi ire haa lutta hoore nden, mi fiɗa hoore nden kaaƴe haa maaya. In lam tantahi, la arjumannaka, wahjurni maliya." Dégage! Ko wiyetee wahjurni maliya, ko wi'gol dégage. Tout ça. Annabi Ibrahima annabaajo, communiqué e Allah, mo Seydina Jibril woni e disposition mum, mawɗo hum si wi'i on full camp, moodi mo waawno yottagol ka. Kono Annabi Ibrahima wi'i, "Qala salamun alayka." Kisal wonanii ma, baaba. Mawɗo wi'i full camp, kanko wi'i, "Salamun alayka." Kisal woni e ma, baaba. "Sa astaghfiru laka rabbi." Mi toroto Allah, yo Allah accane. Sabu min e Allah meɗen naɓidi. Si ko enen, aduna Allah fof annday fii ɗum. Mi sikkaali hiɗen mari tawhiidi haa hewti Annabi Ibrahima ma ɓuren mo ka. Dogugol ɓe. Sabu hiɗo lurri e faamuuji diina. Ɗum kadi ko e majjere, ko e bewre jeyaa. Buy koy no duɗɗi, tawa no hunji no ɗumanni haa ta barki tuttu fuu. Ta tappinoke anndaa ka fii. Ba, sinaa ɗum, kamɓe si ɓe salike ko Allah yamiri ɓe kon, an wata a salo ko Allah yamir ma senngo maɓɓe kon, haray on fotii ka. Ko Nelaaɗo en iwi Makka, ɓe ari Madina, sonnaajo gooto wi'etenooɗo Zeynab, o arno tawi Nelaaɗo, wi Nelaaɗo, "Inna ummi mushrika, lam tu'min, wa lam tuhajir, a asiluha?" Nelaaɗo maaki, "Siliha." Yumma an ko shirkoowo, jaɓaali arde Madina, mo Makka. Miɗo waawi jokkaade e makko? Nelaaɗo maaki, "Jokko mo, moƴƴoɗaa e makko ko waawɗaa kon." Awa ɗii ɗoo piiji wattanen hakkille majji. Nde sakkitoray, ko ɓuri hurɓinaade hannde ko sukaaɓe watta. Sukaaɓe buy hannde yahay e ɗee leyɗe, jooɗoo wona toon. Yumma maɓɓe faaleeɓe yi'ude. Ɓe jooɗoo, ɓe fankana hoore maɓɓe. Ɓe inna fanninta maa ɓe heɓaali kaydi. Hara si ɓe arii, ɓe hootay, ɓe arataa. Yumma maɓɓe wulla fii maɓɓe, baabe maɓɓe wulla fii maɓɓe, aana. A neene, tigi tigi o situation on Lagine ton, ɓayna fii en fof ko en joɗɗon ndaarindiren. Ta alaa e fus ko mi waawataa yaade nani. Fanninta maa mi heɓaali hoore manan ko mi waawataa yaade. Wona ɗon, yummiraawo o wulla fii makko haa waaloo maaya, ta yi'aali ɓiɗɗo mum on. Ko ɓe ontata gite maɓɓe ɗen tun, ɓe yi'e ɗum ko neema non. Ɗum no ɓuri erooji ko jonnantaaɓe. Calculer huunde nde annabaajo supportaali, annabaajo e iimaanu mum, mo malayka tippotooɓe ñalla, communiquoowo e Allah, huunde nde o tenaali, a sikka ko mo wonaa annabi rondotoo ɗum. Ndaaree hakkunde annabi Yaaquuba e annabi Yuusuf. Mawɗo on rondi tan, tenaano baram. Wula ɓiɗɗo makko on, yi'ugol ɓiɗɗo makko on, mawɗo waawaano supportude. Ya asafa ala Yusuf. E suno an e dow Yusuf, e annde an, e maafa an e dow Yusuf. O suni fi faale ɓiɗɗo makko on haa o wumi. Haa o wi'oy situation on hatti, haa sunnde nden e annde nden ka fewndii ɗoo hatti, waawataa ɓeydaade ɓuri ɗoo. Haa o wi'i, "Innama ashku basti wa huzni ila Allah." Allah, annde an nden, e maafa an on, e suno an nden, e ko woni lan ƴakkude kon ka ɓernde an, Allah, yo mi wullitike ma, wallan non fii ɓiɗɗo an on. Haa ñannde goo, malaykaajo mo Allah halfini wargol wonkiiji ɗin fof, o ari o juurii mo. O inni, "Ene kaari, kala wonkii maayoohi, woni ibnu Aadama, woni lekka, woni jinnaaru, woni kullum, ko an anndi. Yeeto lan si ɓiɗɗo an on no maayi." O inni, "Beru, liste ko mi jogii ɗoo ko wareteeɓe ɓen, innde maa nden alaa nder ton. Mi waraali, o maayaali." O wi'i, "Ta lanndo lan non ko ɓuri ɗon, ko honto o woni, ta lanndo lan." Situation makko no négocier de dow ga. Wontani mawɗo on annde, haa mawɗo wumi annde. No woodi ko wiyetee e français télépathie, c'est-à-dire ko lien gunndoojo moolanaaɗo ko wonata hakkunde neene e ɓiɗɗo, hakkunde baaba e ɓiɗɗo. Yandi ɗon hooli, otowal no woopa goɗɗo New York, ta yumma makko no telimile, no waali ɗon, ɓe annda, ɓe ɗenƴoo, ɓe jooɗoo, ɓe inna ni, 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 ɓiɗɗo an on alaa e jam. No waawi wonde. Ko ɗum wiyetee télépathie. Holli en no dolni. Hiɗon anndi ñande Annabi Yuusufa wi'unoo ben gootooɓe makko ɓen, "Yahee wi'on baaben an yo ɓe ar, onon e ɓeynguure nden fof. Yaade e oo dolokke an ɗoo, idhabu bi qamisi hadha wa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira wa'tuni bi ahlikum ajma'in." Yaade e oo dolokke ɗoo, so mbugike mo e baaben an, ɓe yi'ay. Hiɗon anndi nden ñande ɓay ɓe fokkiti, ɓeya no Égypte, ɓeya no Israël, hakkunde pays e pays. Ɓay ɓe fokkiti gaa tun, mawɗo on wi'uno ko woowi uurude e an e ɓiɗɗo an on, so ɓattike lan no uurude lan. Qur'aana wi, "Falamma fasalatil iiru qaala abuhum inni la ajidu riha Yusufa lawla an tufannidun." Nde setewol ngol fokkitunoo to tun, mawɗo wi ko wownoo uurude e ɓiɗɗo an on kon uuri lan. Mino anndi o wi'a jooni mi feeti. Ɓe wi ɗum le, "Tallahi innaka la fi dalalikal qadim." Ɓay le ɓe aroyi haa gasi, mawɗo on tawi anndi, c'est-à-dire ko wowi mo uurude e ɓiɗɗo makko on kon uuri. Enen noon a yi'ay woɓɓe no jooɗoo kempu ɗoo e ñaamugol maafe haako e nebban ture. Woɓɓe jooɗoo dowri Sénégal ɗoo e yarugol mboyri ngawri. Woɓɓe jooɗoo New York e ñaamugol hambuga. Jooɗoo ɗoo, wona ɗoo yumma maɓɓe, wulla fii maɓɓe haa maaya taa yi'aali ɓe. Ɓen kon ɗum luttiri aduna e laakara. Haa hannde mi waɗaali oo mawdu, mi ronki sifaade ko mi yi'unoo e état goo Amérique. Mi sakkitora ɗum. Ñande goo miɗo waɗa bayaana e état goo e nder Amérique, mi alaa innude état on, fii wata mawɓe ɓe ɗum yannoo e mum ɓen anndu ko fii maɓɓe mi woni wiide. Mi yewti fii birrul waalidayn, ɗikkangol neene e baaba, oo mawdu tigi. Mawɓe fesi, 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 fesi haa ɓe sorti hakkunde yimɓe ɓen, ɓe yahi ɓe jooɗii ɓe ɓaari, ɓe fesi. Ɓay bayaana on lanni, min yalti ka yaasi, mawɓe goo ari wi, "Ustaas Tayib Mina, wo yii mawɓe goo no fesa ɗon ka min ni, o yii ɓe fesi moƴƴa ka min ni, wo ɓen ko min goree, ko minen ardi Amérique." O wi yumma ɓe wullu fii maɓɓe. Wulli, wulli, wi no faalaama yiide ɓe, ɓe jonni mbuuɗi, ɓe inni ɓe faalaaka, ɓe wi ɓe ñaamataa, ɓe yarataa. Yummiraaɓe ɓen tawi si ñaamaali yaraali maayay, kono kamɓe ɓe artataa. Haa ñande goo yumma maɓɓe winndani ɓe leeter, yeetii ɓe ɓay ɓe artataa, yo ɓe ɓorno dolokke, haa dolokke on tuuna hara ɓe wuppaali, ɓe jonnana ɓe dolokke on, ɓe lunndoo dolokke on, ɓe anndita ko ɓiɗɗo maɓɓe on uuraynoo ɓe. Mawɓe ronki waɗde ɗum kadi. Ɓen no yummiraaɓe feƴƴini non. Mi yahi non mi waɗi oo bayaana ɗoo. Ɓen ñande ɓe fesi haa ɓe yani. A wattanen hakkil, enen ɓe sukaaɓe. Avenir men on no e junngo yumma men e ben men. Teddungal men ngal no e junngo yumma men e ben men. Yiɗen ɓe, yurminen ɓe, dankoɗen ɓe, jannganoɗen ɓe. Si ɓe nelanii en, nootoɗen. Mi haalana on ɗoo fii neɗɗo moƴƴo, neɗɗo mo men, Cheikh Moukhtar. Karamokoojo ganndo, kulo Allah. Taalibaaɓe makko goo, ko fuɗɗori taw hakkunde makko e baabe makko taw, tawi himo Abidjan. Mo jogii duɗal, mo jannude, mo heɓde mbuuɗi normal. Baabe makko noddi mo e téléphone, ɓe inni kaarijo, o wi'i naam. Ɓe inni janngo wata waalu Abidjan. Janngo. Hannde on ɓay niɓɓi, affaire billet welaa fii, oto welaa fii. Janngo wata waalu Abidjan nani. Jooni non joomiraaɗo ɓeynguure ɗo yo mooɓiti bagage e mum, o ƴanta ko o ñawlaa e ɗuma, haray ɗumannike. Weeti janngo muuɗum, o ƴetti billet o ari. Ɓay o ari wonti balɗe 5, rebelle naati Abidjan, lancindiri, wari kala ko wari ko warata ko. O ari ka maɓɓe, o ari Conakry, maɓɓe wi'i ko Fuuta, Pulawa am faalama. O immi o ari Fuuta, o jooɗi o eskati. Taalibaaɓe makko go'o wonɓe France, ɓe waɗani mo lettre d'invitation, o heɓi visa, ɓe yoɓani mo billet. O ari haa o naati France, baay makko noddi, wi kaarijo, wi na, min ko Fuuta faalama. O naataali France, ka aéroport. O rewri, o ƴetti vol, hikki ɗon o. O arti. Hey, convoy men yahata haa ɗon, baay mum wiya, ko Fuuta faalama. O ronka yurnaade nder Paris, o yiya njanngi ngi. O yilti, o arti. Haa gasi. Wonti ɗon seeɗa, Allah ƴettiti mawɓe ɓen. O jogitii ɗuuɗal mawɓe ɓen. Hannde ko accanaaɗo, tedduɗo. Kala ko dogantenoo Paris e Amérique, hino tawde mo ka wonɗo. Donc, ko oɗo qissa ɗon woni sakkitorde yewtere men. Kala ko jannguɗaa, kala ko marɗaa jawdi, kala ko laamiɗaa, yumma ma e ben ma no heccu ma, hiɓe ɓur ma. Si tawi ɗum ɗon marsay, ta nafete aduna e laakara, on nantondiray. Sa yeddii ɓe, hara heɓi ko ɗaɓɓuɗaa kon. A tentiniima noon enen jiidiiɓe ɓen. Ko heewi kon, no traitirɗaa yumma ma e ben ma o, ko noon ɓiɓɓe ma ɓen kadi traitirta e ma. Ko ma tu diinu tu daan. Ñande goo o arno e qissa, neɗɗo tawi mo wondi e honno wiyetee, e baabe makko, tawi ɓe nawni seeɗa, ɓe ɗojjay. Ɓeyngu makko wii, tigi tigi on ko ɓe woni hawrude ɗon.